en puɗɗorima inde Gueno en juule nulaɗo men tedduɗo nulaɗo men korsuɗo mo korsinɗe nder ɓerɗe men nulaɗo men mo jameɗi en juule kala saha en ɗunima jinnaɓe men ɓe sababu mon godal men o aduna en dunima sernaɓe men ardiɓen to banggue diine ko noon kadi ardiɓen to banggue aada gardiɗo huɗetake gardiɗo duwante horejo leydi yo joom wuuro yo gouverneur yo dendagal gardiɗo ɓade kay o ardi ko julɓe hayso wona julɓe o ardi o foti ko donede so tawi o way kono fewani o duwane yo Allah waɗ tumu no moƴƴi tawi o way kono fewani ko oñiɗo o way kono waftuni yimɓe duwo yo Allah foccumo yo Allah wattumo e lawol poccugol yo Allah moƴƴitanmo tawi ko ñaɗɗo yimɓe duwo yo Allah ittu ñadde nde wattamo neɗɗo ɓuɓɗo so tawi ko neɗɗo mo nunɗani yimɓe duwo yo Allah waɗmo nunɗuɗo so tawi ko neɗɗo mo ala potal yimɓe duwo yo Allah wurtumo e potal gardiɗo duwante kono yo Allah bonnu yo Allah halku ala ɗum moƴƴani e gardiɗo nde wonnon ko so boni tan pulaar no heewide limore ayima noon tinɗen to banggue teddide duwawuji usten kuddi en dunima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna toon wona fortorde mabɓe enenne Allah ɓoynen caggal mabɓe ko juuti yahaka kono tinɗen no fewi mbatten mabɓe hakkillaji wonduɗo e jinnaɗo maɗa aɗa wurduno e sehil maɗa aɗa wurduno e ceerno maɗa aɗa wurduno e joom suudu maɗa aɗa wurduno e joom galle maɗa to yalti aduna tinno e kala saha duwon ɗum tinno e kala saha sakkon ɗum ha tengti noon e ñalawmaji moƴƴuɗi ha tengti e waktuji walla waktuji ko waktuji ɗi duwaw yawi jabede tinɗen e kala saha ciftoren ha tengti noon e jinnaɓe maɗa jalti aduna walla jinnaɗo ma yalti aduna tinno ko jasɗa ko kewɗa haaju ko pop tinno kam hay soko laaɓi ɗiɗi par ñalawma siftorɗum e duwawuji duwanɗa ɗum hay soko laaɓi ɗiɗi mbiɗen subaka law mi ummida julɗa salatu tinno e on saha so duwa ko jabateɗo duwanɗa jinnaɓe maɗa mayɓe maɗa kadi sa donima mayɓe maɗa mbiya kañum e mayɓe julɓe kala e saha mo julɗa gueeƴe aɗa lelo waɗi haaju ma fof mbaɗanɗa aɗa juula gueeƴe a gayni aɗa lelo a waɗi zirkuruji maɗa aɗa lelo tirduɗa ciftora hen jinnaɓe maɗa mayɓe maɗa e mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe mayɗo ne harjini e duwaw mayɗo ene harjini e duwaw mayɗo ene harjini e sakkanede e kala saha cakkortoɗa yo Allah dande e wororde ni no cakkortoɗa aɗa jogui haaju ni tinno e kala saha ittu sadak anniɗa e sadak he oɗo sadak cakkiniɓe ko mbayɓam cakkinima ko jinnaɗam e mayɓe julɓe kala ɗum tan woni ko julɗo walla ko gurɗo wawani mayɗo yo Allah yurmoɓe yafoɓe wurdaɓe jinnaɓe ɓene eɗen mbiya yo duuso ɓooye nangtoɗe jinnaɓe mon ha tiiɗe koye nangtoɗe jinnaɓe mon ha tiiɗe nelaɗo ɗen sallah sallam o wi kala gurdaɗo jinnaɓe yo andu ne jogui dame ɗiɗi jinnaɓe ma ɗiɗi aɗa guuri aɗa jogui dame ɗiɗi udditiɗe faade aljanna aɗa jogui dame ɗiɗi udditiɗe faade aljanna so tawi hen goto yeehi heddima goto a heddirima damal gotal ko adi ngal damal ne uddo noon musidɓam tedduɓe tinɗe no fewi batten hakkille ko occasion à ne pas raté gurdaɗo jinnaɗo yo nangto jinnaɓe mum ha tiiɗa ƴeewa weeliyo fittande mum ƴeewa weltinde ɗum ƴeewa yewtude ɗum ƴeewa gandanɗa hoore maɗa hoto heyɗu hoto ɗum surtout hoto yeewe yo andu tigui ne jibiɗi hande goram wol jinnaɓe ne jibini ha wayno leydi ene jibini ha wayno kooce
ene jibini ha wayno koce kon nana jeewa hewɓe cikata ma raw jinnaɗo ko manda tan wallahi manda yo bana jinnaɗo e ba wonnama kala ko yiɗi bana ma hanimo huɓere moƴƴere e ration makko nde lewru maayo fof mo heɓtima ration makko wallahi ko adi kada wawa mahde ko adi kada wawa mahandemo tawɗa komo huuɗi ko adi kada wawa waɗandemo ration tawɗa komo jogui ration makko o wuuri hen o wurnuma hen ñamminma hen o walluma hen ha gonɗa ko nemanide moƴƴiri jinnaɗo roko sohli ha heewi e ɓiyum e ɓesgu mum ko wona ration non tinɗen onon wonduɓe wurduɓe jinnaɓe surtout aɗa wonde jinnaɗo maɗa e wuuro aɗa wonde jinnaɗo maɗa e galle goto oɗon gonde e wuuro woto hayso wona galle goto tinno sa ronkani sa fini subaka ara jettoɗa jinnaɗo maɗa joɗɗa sara mum calmina ɗum namdoɗa ɗum tawi ala ko muusi ɗum namdoɗa ɗum tawi ala ko musata ɗum namdoɗa ɗum tawi ala gandanɗa o mara ko sohli ala ko arjini jewtida e mum kadi gande mawɓe ko ɓe gan nafoore mere kala nde takkiɗa e mabɓe wala sirruji ɓe jogui an dehor tan yitere dardeɓe yitere nde jardaɓe yitere jurma dardaɓe yitere gilli ɗum tan ne jogui ko nafare ma ha heewi mi haalana ko heddi ko wallahi jinnaɗo maɗa en joɗiɗa sara mum jewtiɗa e muɗum quel que soit âge mum jewtiɗa e muɗum beltiniɗa fittano mum wallahi sa ummima aɗa runtima aɗa yaaha ma ndaar guila hoƴƴuno maɗa ndaara ha gandanɗa hoore ma teppere maɗa hayso haalani ha nanɗa ma duwo ma wiyo yo Allah waɗima barke yo Allah hokke mo yo Allah mawnini yo ɓesgu ma waɗan ni jinneɗam nenam wiyanno ni yo ɓesgu ma waɗan ni taw koye mangu ne wonde cellal kala nde ɓadinɗa jinnaɗam debbo nenam hammum kala nde ɓadinɗamo kafe min alhamdulillah rabbil alamin nde gonnuɗo jinnaɗam somi fini subaka wona wasade ko yidde kadi haalde beele bandiraɓe ɓe mbaɗi noon mi yiɗa hay goto wona jom suudam wona ɓiɓɓam wona bandiraɓe rewɓe mi yiɗa hay goto gandanɗa homo ɓadina nenam kafe komin ɓadina ɗum kafe muɗum ɓadina ɗum kastari muɗum ha ɓadiɗo ha yetto mi ɓadina ɗum ndiyam mi ƴeewa poɗɗe médicament aji mum foti yarde mi ɓadina ɗum hirande c'est la même chose jogui ko régime muɗum walla saaha ko lacciri hirtoto mi fewna ɗum jooɗo harto ha gayna ko gaddami ɗum fof kadi wiyata ko ma hedde hen ma rokkami neɗɗo wayata yiɗde tanira koɗo mum ni so ñaami lacciri waɗata ko heddi hen o yimi min da yomo hedde tanira ko no wawi welde ni kono ala wiyata ko bin rokka ali la woni aliyam da mi wiya ñam hayso ndiyam yari so heddi hen wiyata ko yamami mami yara ko barkinorade nan neɗɗo so ronkani yo tinno jogui denɗam goto mi haala inde makko ha nana wiyete Kane Mohamed Abdallahi kanko woni hande député département Lixeɓe ne waɗa premier Lixeɓe waɗa département hitande mum arwanide ko kanko woni premier député département o kanko jinnaɗo makko addanomo ɗo e Nouakchott taw hankkadi fuɗɗi mawnude galle makko woni e ngan sango mo liggo télévision o heeɓi promotion yaade ɓeydude jangde caggal leydi e leyɗel Europe o wi ko wawa décliné promotion o mo wawa yaade sobo mo jogui mawɗo omo jogui jinnaɗo ko kanko wurde muɗum o wawa yaade wal goɗɗo ne wawno gandanɗa hoore maɗa wiide yomi nawmo tan omo jogui miñiraɓe makko omo wawa jogui miñiraɓe makko jogui bandiraɓe makko rewɓe omo wawno omo jogui sukaɓe makko omo wawno wiide yo keddo ɗon kalifa mon Allah baba kono ala o waɗi ko priorité jinnaɗo o wi ko wawa yaade woppa jinnaɗam jogui mawɗo mum o sellani jogui ko régime kadi so wona o ari ñamata no yiɗiri ni ndeysan saaha mi arat mi tawa mo ƴetti mongo walla fruit omo waɗi ɗum e machine omo uni ɗum ha yaafa ko wayno mongo en walla ɗum ɗo en o jogui mo gandanɗa hoore ma tasil makko o jooɗo sara babiraɗo o garam mum o ñammin ɗum no ganduɗan mawɗo so fuɗɗima nawude hankkadi waya koto cukalel ni saaha ne perte réseau saaha réseau ne woodi o ɓatto ɗum omo andi mawɗo o babiraɗo o ko jinnoɗo ndema ko jinnoɗo guese o wona yewtede ɗum o haala ɗum haala guese ɗe omo haala ɗum haala guese ɗe omo haala ɗum haala ko ɓurno yidde e cagatagal muɗum omo andi saabu kanko woni ɓiɗɗo af yewtete muɗum babiraɗo o waɗa e mosde wiya réseau arta
o ɓaɗi ɗum kudduji ni fiya kudduji ɗi o kanano kadi watte seeɗa jinnaɗam kono kanano o fewna gandanɗa homaɗa bool ha heewa mawgo écrasé o ɓaɗi ɗum jomum fiya haari ɗum mo heewa walla firuji ɓaɗundi fof hano annama piire ni o ɓadino jinnaɗo mo yirtude mum mo haala ɗum ɓurno yidde mo wayno punto ɗum ni ne ñaama mo yirtude mum ne ñaama ha haari ɗum mo heewa o waɗan ndiyam mum to hunuko mum ko yettude Allah ni yirtude mum funtodira e mum o ñammi ɗum haari ɗum mo heewi haari ɗum mo heewa o walla ɗum musidɓe tedduɓe ha fofto o yirtude e muɗum saɗa jinnaɗo yiya e ɗum wurde jinnaɗo ha jinnaɗo yelte toon eɗen gandi mawɗo enen gandi ni hayso pulaar heewide wona mawni maaya kono eɗen gandi kadi mawɗo ko guuri ko dande maayo so yanani hikka tan wiyete ko yanna muuri yo Allah rokku en ganduɗa weltinde jinnaɓe men noon ko yidde wiide en bandiraɓe tinɗen no feewi tinɗen jinnaɓe surtout kadi saaha mo jinnaɗo mawni walla saaha mo jinnaɗo sellani saaha mo jinnaɗo mawni walla saaha mo jinnaɗo sellani jomum watata hankkadi kono bebbe ni ayno jinnaɗo ma toppitoto ma no gonɗa bebbe ni ene toppiti laaɓal maɗa ene toppiti ya ñaam ya yar ene toppiti hota heyɗu ene toppiti renma jengue anne ko noon ɓatta toppitoɗa jinnaɗo maɗa ko barke meh woni hen non tinɗen jewtiden jinnaɓe battuɗen jinnaɓe calluɗen jinnaɓe jeewe ballen ɓe koɓe poti ñamde mbasen tan gandanɗa hoore maɗa haadde eko refte galle ko maaro joɗɗo kos aɗa jogui jinna o nayaji ko soli ha laaɓi walla hankkadi ñiiƴimo holno mbayi ɗeɗo kiraɗe tan gandanɗa maɗa kirma zingaji yana heɗɗa lammo ha heewi e nayejo gande koye ɗum moƴƴani mabɓe banneɓe ration ngaji mabɓe banneɓe ñiiri taw ko ñiiri leppude ƴewaneɓe kala saaha hande ganduɗa hoore ma ko wayno lanti ko wayno ñebbe ko wayno gandanɗa hoore maɗa boofoɗe e gueɗe mbaɗi noon mballa jomum ñama régime mum tawa ko régime gandanɗa hoore maɗa mo jaadude e muɗum jaadude duuɓi mum jaadude e organisme muɗum wallahi billahi mbimi kala nde jinnaɗo ma darduma yitere weluya mbimi hay sinno ŋabtani hoɗum ko mom duwanima ɗum ko duwaw babam ne heewiri so ɓerno ɓuuɓi duwaw jaabama yo Allah rokken ɓe ɓubnude ɓerde jinnaɓe meɗen allahumma amin tinɗani feewi nangde jinnaɓe mum wallahi neɗɗo andata for jinnaɗo mum tigui tigui ko nda yiyani mo nde wallahi ñande o yeehi surtout jinnaɗo ma debbo wallahi ñande yeehi ko nden gandata nafoore jinnaɗo tigui tigui salatullah nan tinɗen no feewi nangtoɗen jinnaɓe men koye ko wona ɗum ko budal yurmen men hannde ko fati en gurdam galleji ko yen mbattu hakkillaji men no feewi e banggue ɓesguji meɗen gatten hakkillaji men no feewi to banggue ɓesguji men wonande joguiɓe ɓesgu ɓe Allah ka sinni ɓesgu Allah rokkima ɓesgu ngu poɗɗa ko nide ɗum nide moƴƴiri poɗɗa ko toppitade jangde mumen en jii hannde fléauji naatɗi e nder société men naatɗi e nder renndo meɗen hannde en jii hannde sukaɓe rewɓe pina tan gonta ko wiyetede lesbienne wone rewɓe hankkadi ala ɓe ndesnodirta walla ala ɓe gondata coccodirta tarta so wona hakko rewɓe hono mumen eɗen moolo Allah en jii worɓe hannde gonta des homosexuel woni gorkati deppati en ala ko welata ɗumen so wona wondude e worɓe walla worɓe gonda e mumen eɗen moolo Allah kadi leyɗele hefreɓe leyɗele araɓe tubakoɓe enen mbaɗa jomumen encouragé enen dokka jomumen visa ji enen dokka jomumen pop enen balla ɗumen fof ko yidde encouragé ɗum ha yaaja ha saro e nder leyɗeji meɗen en jii hannde ko wiyete seɓɓitiɓe woni terrorisme en nana jogui kalisaji ha mbayno leydi pour yimɓe saaha mbaɗa yimɓe recruté ko min jogui liggey ne woodi addu CV maɗa liggey ne woodi paaɗa ko leydi Mali walla paaɗa ko leydi Côte d'Ivoire walla paaɗa ga aɗa jogui kan liggey neldoɗa biye maɗa tawa anda liggey ko woni gara ha jettoɗa toon kolleɗa liggey mo poɗɗa wadde toon tawa wona ɗum mijinoɗa mbiyeɗa alay saago ma nata gandanɗa ho maɗa e pelle ceɓɓitiɗe hande ɗum woodi e ɗum cari hande e ɗum cari ko ɓuuri hulɓinade e oɗo saaha hande en jii ɗum yettima hande ha nder leydi Mauritanie ko ɓiɓɓe fulɓe pina ñalawma goto haɗa murta jalta ha laaɓa e diine islam gonta chrétien ji gonta isa yankoɓe nde moolo Allah
kewɗen yiide ko neɗɗo Issa yanki ummo e Issa yankagal faata ko julɗo tuuba kono ummade gandanɗa maɗa wonde julɗo ummade révolte faade gandanɗa maɗa Issa yankagal kadi ko ɓuuri kadi ko fulɓe eɗen mawli ɗum Allah en jiyande wayno leydi e nder leydi Mauritanie jogiiɓe pelle nan dokka kalisaji ha mbayno leydi ne cawi kalisaji ene jahana komta sukaɓe komta sakataɓe ne dokka ɗumen kalisaji mo meeɗa yiide ujunnaji ɗiɗi dendude e ujunaji sappo meeɗa hebde ɗum jungo mum so wiyama ne rokke million ngaji 2 million ngaji 3 ha million ngaji 5 so renaki ko weelata ko wonno jii ko ɓoyano ko non seulement ɓe naati diine isayankoɓe adana ɓe cuuɗo tan batti feññinde en ji joni ha ɓe batti widde lettere namdade laamu Mauritanie yo rokkuɓe to banggue guide makko to banggue Sehil Baby yo rokkuɓe bamul leydi ɓe mbaɗi hen bamul mabɓe taw ko bamul chrétien kadi en jiyani hen hay goto goɗɗo sowona kureji men sowona ɓesguji men sowona fulɓe eɗen mawlo Allah fof de musidɓe tedduɓe ene jeeya e ngakkude éducation ɗo jangguinade gandanɗa hoore maɗa yo waɗ respecté les bonnes mœurs ɗum ɗo ko aadaji men jeeya ɗum ɗo koye diine men jeeya ɗum aadaji men jaɓani ɗum diine men jaɓani ɗum wadde encadré ɓesguji ɗi ko hunde tidde noon kono ko devoir meɗen hannde ko devoir men koye wallahi ko devoir meɗen walla hannde sagataɓe nana rati gurnameji mumen sa wi ɗumen mbima ko baba woni mo jangguinanimi walla baba woni mo hokkadimi éducation moƴƴo ɗum noon tinɗen no fewi to banggue rokkude sukaɓe men éducation ngaji moƴƴi tinɗen no fewi jangguinde cukalel guila no famɗi ɗum ɗo kone moƴƴi ɗum moƴƴani ɗum ne dagui ɗum dagaki ɗum julɗo watta ɗum pullo watta ɗum ɗo dimmo watta ɗum jangguinen ɗum ɓesguji men guila no pamɗi neɗɗo yo woppu kake janane neɗɗo yo yondikino ko jeeyi mbasen hollude ndereru hollo jinnaɗo hollirta ndereru e ɓiyum en jii hayi ɗeɗo ɗanɗe suuɗeɗo ko ɓuuri hen hewnude clandestin ko ɓuuri hen hewde ko jinnaɓe gonata sababu ha ɓiɓɓe men peeɗeɗo maaji sabu ko jennor hakkude jinnaɓe walla yinnaɓe e rewɓe ewol gandanɗa hoore maɗa guiƴen foof hannde nana Europe ƴeew guiƴen hannde ma huuɓe kuuɓeje ƴeew guiƴen hannde nan coodi otoji anan heeɓi ɗo e wuuro janna ɓiye aɗa malla ha jomum fina ñalawma goto walla itta kotan ma jeeya mbiya jomum yo waɗa clandestin jomum fiya ɗeɗo maaji so jomum jooɗima lebbi ɗiɗi lewru a yiyani ɗum kadi heddo aɗa woya heddo aɗa simto heddo gandanɗa hoore maɗa ronki ñamde ronki hedde ɗiɓi Allah andi ɓinguel woni taw ko en lance ɓiye gandanɗa hoore ma ɗeɗo caɗele saa ko rewɓe e malla wonɓe sagata woɗɓe fof ɗannima an aɗa heeɓi ɗo hen a woni hamma dalninoyi ala koɓe jiyata so wona gandanɗa hoore maɗa wonɓe gandanɗa hoore maɗa caggal leydi non tinɗen no fewi e nede ɓesguji men nedi moƴƴiri hande sukaɓe hewɓe nan pirguiti ko ngakkude banggue nedi ndi sukaɓe hewɓe tawane teska guila jomum ne famɗi wol casiyaga waɗata nder galle ne yiiye jinnaɓe ƴetta wujere mum cuura kudda hen ɓinguel maɗa e kala saaha ne dirtina ne wiye wujji mbiya aɗa suura ɗum a yiiɗa ɓiye wiye ko gujjo aɗa suura wattu wujjude nder suudu ma ha ɓooya faye suudu goggo mum ha ɓooya faye suudu hoddiɓe ha ɓooya faye nder wuuro ha ɓooya wonta grand délinquant ha wonta braqueur tawa foof ko annene ɗum guila départ sukaɓe yiiye guila suka guila ne woni cukalel yiiye ko jiɗɗo rewɓe yiiye ko ƴeeɓotoɗo guila e nder galleji so ɓiye wiyama ni mbiya woy sa yo ɓiye ne wiye woy sa yo ɗon ƴetta cukalel mum ɗon cengi ɓiyam heddo aɗa huura hen wujere aɗa sudda hen wujere aɗa sari ɓiye gandanɗa maɗa ha wonta janggo e jaam danger public ha wonta janggo e jaam danger public ɓiye aɗa yiyani simmo aɗa daara ha janggo e jaam watta simmade simme bonɗo ha wonta braqueur hande holno foti sukaɓe jomumen mandila jomum ƴetta laaɓi wiye jinnaɗo ma doka hamo codmi drogue walla ma doka hamo codmi simmi so ɗum ala mi warma jinnaɓe jippirta kalisaji men bakka noon tinɗen no fewi to banggue hiiɗade sukaɓeɓe mbasen wonnude sukaɓe kalis so ɗum teski waɗi galleji kala ne mbiɗa assalamu aleykum e galle e yer cukalel ara takko salma tonton hokkam kalis hokkam temedere hokkam 50 cukalel pamɗuguel ara tan takkuma andama pour la première fois yima
tan huccere ma wima toon tam hokkam kalis hokkam temedere hokkam capan joyi ko wasde nehede ko wownede kalis cukalel noon so wonama kalis giɗen famɗi so janggo jaam so rokkaka so wujjat ni hen sukaɓe men kaden sukaɓe men wawde ñagade ni hen sukaɓe men woni yidde ɓiyum ko nede ɗum nidi moƴƴiri ko hiiɗe ɗum walla gueɗe bani men debbo Oumou Hani an Allah junno gurdam makko mo hewno wiide kanko kewi nande kanko gadnolam nande ngol ɗo konngol koye hunuko makko o wi neɗɗo yo andu kala baɗɗo ɓiyum commandant ma ɓi on namde impôt kala baɗɗo ɓiyum commandant ma ɓi on namde impôt firti ko kala bonno ɓiyum ha walla bewde sa renaki ma ɓi yo wayne ɗum noon ɓiyde ɓiyum ko gandanɗa hoore maɗa ko hiiɗe ɗum walla gueɗe ko hiiɗe ɗum walla gueɗe jogui ɓiyam goto ɓi mawnam ɗon jiiɗum e kala saaha e réseaux sociaux ji he woni Almudou Bewɗo Mamadou Mal mine bammum jiidi yummay bammakko woni afa men kanko kay woni afa bammakko ko neɗɗo calinoɗo janggude no fewi ko neɗɗo calinoɗo janggude no fewi o nawete tan o dogo arta wol gotol mo wonam goto mo ndiwmi o meeɗi nawdemo ha kayɗi fimo hawa waalo suttimo ceerno kam mi yiiɗa yenanede ceerno fiyama kono mi haalat ha waalo siɗa sikki mayat haɓɓimo haw ɓiici jolnimo e oto nawimo ha kayɗi yettinimo kayɗi waɗimo e juuɗe ceerno fati garage en ƴeew ya oto ne arti ligseɓe tawtimo toon kono noon rewe makko haaɓe makko waɗimo wol kala gueɗe neɗɗo watte waɗimo ha o feliti ñiiɓade jangde hande kala nde o jooɗi kanko Almudou Bewɗo o omo yetta Allah omo yetta on ceerno Moussa woni mawnamo cipruɗo e makko kaɓɗo e makko ha ɗacci ha woni hande ko woni ko so ɗaccanoma e sago makko hande o jottako e réseaux sociaux ji o jottako hande mo jogo dayre makko o jottako kadi ko jogo mahadara makko non holko neɗɗo waɗata cukako mum ko cukako ngu guidata ɗum ma haaɓe ma haaɓe hiidade ɓiyum firtani a yiiɗa ɗum noon ni hen sukaɓeɓe ne waɗi yimɓiraɓe noon jiiɗa sukaɓe mumen nehe jiiɗa sukaɓe mumen meme kono koye gande no Oumou Hani an wini kala baɗɗo ɓiyum commandant namdoma impôt ni hen sukaɓe men kaden sukaɓe men wadde gueɗe bonɗe nede sukaɓe noon firtani tan hoto waɗ ɗum ala nede sukaɓe ko an jogade comportement moƴƴo hoto ɓiye simmo an ka cimmotoɗo wona gonga hoto ɓiye fenata an ka penowo wona gonga hoto ɓiye won jinowo an ka jinowo wona gonga hoto ɓiye won contotoɗo an ka contotoɗo wona gonga mbaɗa heewi wiide kala ko sukaɓe jii eɗen mbaɗe galleji he gande gonɗe o jangguindeɓe wona noon ko moƴƴi wona ko booni ɗum noon tinɗen kala keɗen mbaɗa yeeso sukaɓe mbaɗen ko moƴƴi surtout enen resodirɓe an yummiraɗo aɗa jogui ɓiye sukaɓe ma rewɓe walla ɓiye debbo ne yiiya so joom galle ma wimi ya waɗa ya waɗani so wimo hota ya mbiya an tiyi so wimi ya woppu mbiya woppani so wimi ya ar mbiya arani so haalima gandanɗa homo aɗa joftoɗa so tawi woodi ko haali rumtima ko heddo aɗa gormo less aɗa dinkaɗaɗo less saaha sukaɓe ne jaala gonɗa ko jangguinde ɗumen gonɗa koye hollude ɗumen janggo jaam sa resiyama ko ni mbayata an ɓiɗɗo gorko aɗa wurde e bammaɗa e galle ene yiiya kala nde haalde joom suudu mum ko ƴettode kala nde haaldi ko hello kala nde haaldi ko ƴettode ko falde ko ƴettode ko nde weela yaltata ko nde weela artata sikkata mataw ko ni baba galle foti waade sikkata baba galle ko ni foti waade sikkata janggo jaam kañumne so resoyi ko ni foti waddude joom suudu muɗum so tawi gandama suka debbo wonde yummum ene yiiya kala nde yummum nodda notorto ko koyngal wona hunuko wona annama wiyata nodduma fo arat kala nde yi joom galle mum waktu nde aɗa yetta jippade artude e galle jomum lortota ha laaɓa ñanto ɓatto joom galle mum kala nde jomum wattoto walla hirtoto takkoto ko sara joom galle mum gonɗa ko jangguinde ɓiye kañum woni koye darde ene anda ko ni janggo e jaam neɗɗo wurdata e joom galle muɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe ayi baba ko jokko en ɗam kala saaha ne yahne jokkoya en ɗam kala saaha ne nawa sukaɓe kala saaha ne ummon wiya sukaɓe garen jehen jama kadi soɗon juuli a umme juule gonɗa ko jangguinde sukaɓe maɗa hayso mawni ko noon ɗum ninta mi rokkon tan yeru mbimi hay sinno mbiɗon en kaaliɓe joote men jinnaɗo gorko fina subaka tan wiya sukaɓe ummo saɗa boroso walla ɓinguel ma ummo saɗa boroso
coodana ɗum brosse mum e pat muɗum woni pat dentifrice mum ara daro sara maɗa walla wona sara maɗa ni yiyaɗa brosse o no brossitoɗa ni non tinɗen gande kala ko mbaɗɗen gonde ko jangguinde sukaɓeɓe no mbayen no moƴƴi jogoɗen comportement moƴƴo toppiɗen jangde sukaɓe men toppiɗen jangde sukaɓe men gande meilleur investissement mo neɗɗo wawi wadde koye jangde ɓesgu muɗum koye jangde sukaɓe mum meilleur investissement mo neɗɗo wawi wadde wona sodde galleji wona jogade compte bancaire uji ala ko toppitade jangde sukaɓe mum wallude ɓiye no jangguiri jangde moƴƴere nde gonmi Afrique central woni Pointe Noire wol debbo goto koddiɗam o yiyata ko fruit ji mandarine en orange en saaha so avocat ji gari omo yeeya avocat mi yi noyel gotel banque yel gotel agence yel gotel agence financière on tokson no annama mikkoteki ni mi yi kala ñalawma o muddita carte makko kala ñalawma omo verse toon 2000 francs woni temen nayyi kala ñalawma ko temen nayyi o versata mbimo kam wol ko woni fandare makko ɗiɗo versement ɗi waɗata omo jogui ɓinguel makko ne yaare duuɓi 6 walla duuɓi 7 jangga école o wi woni koye préparde pour cukalel ngel janggo e jaam so heeɓi bac so tawi no foti janggoyde université caggal leydi taw mo wawa nawa ɗum ɓeydude janggoyde jangde muɗum ayi o wiyani komi miskino mi wawa nawde jangguinde sukaɓam ala ko lewru fof mbimi mami lewru ñalawma fof omo itta temedde nayyi omo waɗa banque omo verse omo jogui carnet makko kala ɗo o versi wonɓe Afrique central ɓe gandi kon boñol no goodi joguiɗa ko carnet maɗa sa welama verse ha timma hitande sa welama verse ha timma duuɓi sappo sa welama verse hewɓe ko noon mbaɗata jomum verse temedde walla verse temedde ɗiɗi walla verse temedere ko mbawɗa fof aɗa yiiɗi sodde terrain walla aɗa yiiɗi sodde gandanɗa hoore maɗa aɗa yiiɗi maade jogui terrain aɗa yiiɗi maade ha woda ko dañƴa sa welama kadi boño woda ko ñawluma par ce que ka client donc ko yidde wiide en tan neɗɗo yo waɗ investir ɓesgu muɗum hay o ko liggoto ko mo jogui avenir ngel ɗo cukalel janggoyel Allah andi jiwto naftorade jangde mum kono kanko mona waɗa maggel investir waɗa maggel investissement mofta kalis pour janggo jaam jangde maggel so tawi guel woodi heɓoyde bac guel yiiɗi janggoyde caggal leydi taw mo wawi nawde guel walla so waɗi formation taw caggal taw mo wawi yibde formation maggel non toppirɗen jangde sukaɓe men toppirɗen jangde sukaɓe men non seulement kamɓe goni avenir men janggo mais kadi kamɓe goni avenir non seulement avenir ma an jinnaɓeɓe mais ko avenir kan leñol ko avenir diwan ko avenir foof gande koye kala li gandanɗa hoore maɓe janggade ko lamateɓe enen noon hannde ɓurɗen yarude anne ɓurɗen toppitade hannde ko commerce en janggani hannde eɗen bersidi jangde no fewi hay jangde ɓurani ko wiyatane en fule ɓuuri wadde janggude sen ƴeewi hannde ɗon jeyatiri hen caggal banggue leyɗele pop leydi Mauritanie hannde ma taw hannde oɗo saaha ma taw sukaɓe safalɓe ɓe ɓuuri wawde janggude leydi Sénégal hannde ma taw sukaɓe jolfuɓe ɓuuri wawde janggude leyɗele fof hannde ma taw eɗen jeyatiri caggal to banggue jangde nde toppirɗen sukaɓe men janggiri surtout Qur'an o holko ɓuuri welde oɗo suka Sénégal najo hannde janoɗo to tokoso janoɗo kawguel windere fof artude 3e place to banggue wawde sellide e welde e cellude jangguen en jii hannde suka jangga o adda coupe président de la république waɗa ɗum recevoir waɗa recevoir jinnaɓe mum kuppani billet makka jinnaɓe mum kuppani billet holko ɓuuri wadde fayida ɗum noon toppirɗen jangde sukaɓe men surtout sukaɓe janggoɓe wuraɓe ɓe battinnaɓe hakkillaji no fewi battina hakkillaji sernaɓe jangguinoɓen ɓe koto wi tan aɗa itta ɓiye gandanɗa hoore maɗa aɗa hokka ceerno aɗa rumto janggo jaam so ɓiye wiyama yeloyima a yi ɓiye ne yeelo mbiya aɗa duka a yi ɓiye dawnama mbiya aɗa duka tawde dokkuɗa ɓiye ceerno nde ko nden lumtiɗa ɗum a anda no ceerno ñamdata a anda no ceerno yardata a anda to walata a anda ɓiye no ñamdata a anda ɓiye no yardata mbiya kadi yo rondo walla mbiya e gandanɗa hoore maɗa yo artude rondi e ɓurana tawa ɓiye janggowo école aɗa nawi ɗum école privé lewru fo aɗa yoɓa nde fini subaka fo aɗa luwi taxi nde ndewa ɗum ne artira ɗum nde dawata fo aɗa itta temeɗɗi temedde tati rokka ɗum ko ñaami ñalawma ta ƴeewi ko ganduɗa hoore maɗa hay hande wiyoɓe ne jooɓa
almuɓe qur'an ko jangata ko wayno mahdaraji taaƴi ɓiye janngowo école ko dokkata ɗum yo ñaam 10 heures so yalti 10 heures ko sa calcule lewi ɓuuri heewde ko joɓata ceerno qur'an janngino ɓiye qur'an ko te kadi eɗen gandi so Allah neɗɗo felliti janngude qur'ana martaba mo dañata qur'an o ala martaba mbawɗa dañi ɗum ande ƴeewol sernaɓe hannde eɗen jogii wol sernaɓe hannde eɗen jogii wol sernaɓe hannde président de la république mbimi biyeteɗo kañum ɓuuri adduna ɓuuro leydi fof kañum ara ha yeeso joomum so yettima hofro président de la république no jottoɗo siége almo fode mom huccita yimɓe no furo mo militaruji ummoto guila wendoga mbaɗa ganduɗa sentinelle daro pofata so wona yalti kañum yahata yeeso ceerno yetto hofono almudu ni ƴeewe serna kamɓe président ɗiɗi walla ministre ɗi ƴeewe soɓe jeehi Madina Gounass ƴeewe ni ɗum jogoto toon ƴeewe soɓe jeehi Madina Baye mi haalan soɓe jeehi Touba ƴeewe soɓe jeehi to Wuro Sogi ceerno Aliou Thiam soɓe jeehi to gandanɗa hoore maɗa to Matam ceerno Samassa e ko nandi hen e ko nandi hen joomum hofo jooɗo less no hofono almudo hofortoni yeeso gandanɗa o yeeso ceernaɓe oɗo martaba mi haalana kay ɗum ɗo ko martaba ɗum tan mo yimɓe jara mi haalana ko heddi ko noon jangginen sukaɓe men jangde won jangde tigui tigui toppirɗen ɓe a ƴetti ɓiya rokki ceerno toppito ɓiya wona janggiri toppito ñamde makko yarde makko toppito ceerno o kadi ɓubnu ɓernde ceerno o watta ma hay gaynako mbimi hayso gaynako mbi sarde sa ƴetti gaynako aɗa jogui ne jogui fodde gandanɗa ko ma ujunnaji ɗiɗi mbewani ayna walla mbaloni ayna taw ko sarde mone fof ne jogui hen mbaalo mum saaha fof aɗa ƴetta hunde aɗa holtina gaynako walla saaha fof aɗa ƴetta sukaɓe aɗa nelda gaynako o ma yimo ɓuuri wattude hakkille e beymaɗi walla baalimaɗi janggo e jaam sa leeli addude beymaɗa so wona beymaɗi ɗin kadi o duppitta o mandi gaynako ujunere mbaalu walla ujunere mbeewa so yettima o darima caggal so on daari omo andi mo arani ko gandal Allah waɗe mabɓe ko Allah rokkiɓe noon tinɗen no feewi to wat toppitade sukaɓe men to banggue jangde wawi wonde foof noon mbimi jangde wawde wonde foof so meccal yo so qur'ana yo so jangde tubakore yo ko wawi wonde pop jangginen sukaɓe men toppirɗen jangde yoɓe janggu jangde moƴƴere ni hen sukaɓe men nidi moƴƴiri ni hen sukaɓe men wawde jogade koye mumen ni hen sukaɓe men wawde janggo e jaam wonde avenir men pular ne heewi ɗum yo so doole donki yo doole keɓɓo ala doole yo keɓɓo guel doole donkani hoto wat reptir yeɓe nden ndema yimɓe ndema tigui tigui de sagara gorko remda e bamum ha ɓooya o wiya baba hoto daw hannde wona kay baba natti wawde ala wiyata ko baba hoto daw hankkadi mamin daw hefta Diallo juggo bammakko noon moƴƴi yo doole keɓɓito yo doole keɓɓo gila doole donkani noon tinɗen musidɓe tedduɓe keɓlen sukaɓe men hebloji moƴƴi keɓlen heɓtamen hebloji moƴƴi ko wona ɗum koko siftinde musidɓe ñande nogas e jeeɗiɗi nogas e jeegom e nogas e jeeɗiɗi lewru septembre dartoon ɗo ndu ko fati gandanɗa ko maɗa e fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sarr e ceerno Kali Abdoulaye Sy toon to weedu Boseyaɓe e gardugol sokhna Aminata Guissy min ɗamini wadde conférence pattama lemijo dendagal bandiraɓe foof ene bisma hen wonɓe diaspora wonɓe Sénégal o mbawi wonde foof e guure takki leyɗele takkiɗe ene bisma hen nden noon bismago men ɗum o heerade faade Mauritanie naɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie gande ko délégation timmuɗo ɗamini ummade ɗon honorable non puisque Mauritanie naɓe foof no ndijo noon e bisma hen gande kadi mbiɗen ko délégation timmuɗo ummoto ɗo yaade toon délégation noon ne sohli transport sohli foof noon dendagal Mauritanie naɓe wonɓe leydi he wonɓe caggal leydi heɗotoɓe jayne nde ne ñaaga hen ballal mumen wawɓe tawtorede yo ngar tawtorede to banggue physique ne sohla wawɓe addude hen participation ballal mumen wawi fodde foof min gañani oto min gañani saret min gañani avion min gañani bidon gasoil min gañani kadi gandanɗa hoore maɗa kala kene walla yonna délégation ha wawa yodde jiɗɗen ko yonnude délégation Mauritanie naɓe ha yooɗa honno kewɗe wadde kala saaha ɗum noon dendagal bandiraɓe ene era hen ene bisma hen ene era hen onon pop kadi mo kalɗen inde mum kala inde mum pop ene bisma hen kañum jeeyi
yaaɓe ɓe kadi jahanta ko heddiɓe ɓe heddiɓe kadi jooɗanto ko yaaɓe ɓe nan min jahat tan ko lomtoyade noon ñaaga hen participation mono ɗo bisma hen mbiɗen ko 26 27 ɗiɗo lewru dartodu so Allah yettini woni septembre non fof ɗo bisma hen mboƴal yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki gonam galleji ko fati e negol sukaɓe ko fati toppitade jangde sukaɓe men ko fati toppitade nede sukaɓe men e sowtol musidɗo mon seydi mon Haali Abou Ba yo jaam Allah ñalla en